السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنت الحوار سني وصوفي انتلنا من جورا من دونا من ياغا من دوا ان جبني دوا دو كايت بعد دوا ان افطار الصائم دوا من ادوات صوم هم تو توكا دي دو وجدي دي غاسكتين تكو ان الله صلى الله عليه وسلم وان الله دون ان خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم ايوا دون نون كون دو اند فايد جور بن بوت باتو دين هكيل سبو نفور بولت جونا ماين غار دو وجدي yewen firde di pular pour bandira be balitoro du aw gadano ya taga zahab al-dhama wa btalat al-uru wa thabat al-ajr insha Allah dom ko yehi dadi leppi baraje tabiti sa Allah jabi wonon kala ko bawden hal kala ko bawden wat kuma Allah jab non ko hunde fond watade hakille baawdo war dum aram waawa hay sina andi maana muy pular no wal halde dum yaw sudum yawti duaw dewdo heno ko duaw so nedda on bu hucce nyamde wala mu feewa nyamde en gandi nyamde ko neemaaji en neemaaji jomira subhanahu wa ta'ala wadde so nedda hebi nyamde on bu foti jeewde ni edindi ne laa sallallahu alaihi wasallam daccen en e duaw mu nedda wadata hade mu nyamde so nyaami reedu mu heewa daña barke kadi daña baraj jonnon assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh jafa don non odo ojo bo tajma taw bo arani kam fo bo timmi duaw dido bo ka allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wusi'at kulli shay an taghfir li e joma mi de nyaagima sabu yurmende maada hopti dinde hunde fof de jafoto dam en jido joni odo duaw bo do tawassul e yurmende allah dum non dido duuji didi so ne do woni humtaad o way hutraade hen got majji fof ko tabbi gane laa sallallahu alaihi wasallam dum non wadden paami ko nafoore en fi sabu ne laa do wayno khairul hadi hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam pewar fof ko pewal ne laa sallallahu alaihi wasallam uri jaahu do non o joomo taw occitena hala ka fo arani assalamu alaikum wa rahmatullahi.